بسلم ثم سلم على النبي أول شفنا وويل يا ربي سلم ثم سلم على النبي أول شفنا وويل Allah utegi jago oburni daha jaga kahonoma bodowile musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗalirumede fere feeñay windere feenjay ɓatake bindaɗo jaslari nogase jeenay jolal hitande ujunɗe nogase tati ɓatake men fahati koye tarihaji annabaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe bandiraɓe julɓe taweteɓe joklinayi windere kala Sénégal Mauritanie Mali Gambie Guinée Conakry Guinée Bissau hay diaspora o kala moni popɗo woni ɗo en calmini ɗum en juurima ɗum en duwanima ɗum en ñaguima ɗum duwaw alhamdulillah moni popɗo heedi ɗo amin beltani ɗum foti en jokkodiri foti en jokkodirani foti min nanima foti min nananima andu kala hettiyanke men ɗo woni amin battema haqqille tede duwawo ne yettoma tede ko duwotoɗa ko ne yetto alhamdulillah yo Allah ɓeydan men jaam ɓeydan men nemaji muɗum yettude Allah eɗen goni alarba nogase jeenayi jolal eɗen gandi hanki gendi leydi Mauritanie ko manditare jeytari leydi ndi kono kadi pecci koye peccale ɗiɗi wonande eɗen gandi ko kewno toon eɗen muññita koreji men e bandiraɓe men kadi en ndende mabɓe sunare nde ha hande nde tawno ko rufa so tawi ñawaka hande ne mettini hamni tenaɗi e waɗɓe ɗum ɓe ha hande ne puññini yo Allah ñaaw eɗen jetta eɗen jaara miñi men giɗo men sehili men korsinɗo men jiɗirɗo men saabu Allah woni Mamoudou Ibra Ba noon jiya ko dabbe kono hande ko suka mo Allah rokki fayidagal oɗon gandi woni yimɓe so bindi ne yooɗi woni yimɓe ne mbawi jangde ne mbawi gandal kono so bindi yooɗani gollal fof ngal jiiɗa ko finition wayata kono makam Couture mbawi ni so ñooti tan finition a yeɓat kanko o jogui ko wiyete finition woni yimɓe so defi tan sa ñaami welat hayso mbaɗani hen haydara woni yimɓe no hayso coodi jimbo ajaratu kobara naggam ɓe mbaɗi ha lammi ala ko nafata haydara welani tan jomum welani Mamoudou Ibra Ba ko pentirowo ngana bawɗo pentir kono kadi mo Allah rokki hande ñeeñal yodde jungo so pentiri ene ɗaati ene yooɗi ene leeri ene ñilka ene ɗelka tene kadi ne weeli futtinde guite laara ko Allah rokkimo ɗum ko Allah rokkimo woni gueɗɗe jiiɗa ceerno Khalidou kewɗa wiide ko yo Allah rokkumen gande ɗe en janggani kanko ɗum Allah waɗɗum e makko hande mo tawi to cuuɗi men dulmaji ngam sukato ko so jiɗɗo en yiɗiren Allah ba makko Baba Ibra Ba yiɗi en nanguiri en no kom ɓiyum ni
kanko Mamoudou o yarliti o wi sar mami ya ha galle ma mi pentiran ma kala ko wawi wonde ɗon ha yooɗa haaduna kala seedo alhamdulillah yo Allah yoɓe moƴƴere cukalel laaɓa juuɗe yo Allah reene ko juuti bandiraɓe sehilaɓe min mi halkinta ko mi haalat kala jiɗɗo galle mum yooɗa to banggue peinture to banggue dese to banggue gueɗe payodinde jokkodire Mamoudou Ibra Ba mami rokkoye moon tonggode makko inchallah ceerno Khalidou mi salminima saabu weeɓani en ouvrier wima min de joguimi ko doolam mami ya ha nokkuma teni ko gandaɗo keptinaɗo bawɗo meccel mum gam yidde nde jinmami nde mami ya ha galle ma mi ñantanma galle ma ha yooɗa ha paɗɗa aduna o foof alhamdulillah ceerno ɗum ko yidde wallahi ko yidde ceerno Mamoudou a yeeyi kam yidde ka suka tokoso ka bobo joom jamanu ka jaaduɗo e nangue teni kadi gonɗa koye fuɗɗade no puɗɗoɗaɗi no yooɗi mboɗo yemma ceerno yo Allah renɗi gilli rena ka korsa bi jaahi hennabi o sallallahu alayhi wa sallam a jarama seydi Ba ceerno Khalidou mi salminima mi juurimama mi ñaguimama duwaw mi duwanimama alhamdulillah en garti hande jokkude yewtere men annabi Souleymana ɗum noon ceerno Khalidou bisimilla maɗa calmina bandiraɓe e ngan saga natanen jewte meɗen inchallah seydi Sy Yunus ndemodano ko ɓurɗo winnere. Wa aleykum ssalamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Seydi Sarr mi salmitimama mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa fof mi ñaguima Allah yo Allah hebbinama nden ka muɗum en ñaguima Allah juɗɗo fof ɗo woni yo Allah moƴƴan ɗum barke annabi sallallahu alayhi wa sallam. En calmini dendagal julɗo ɗo woni caggal nde jettuɗen Allah dokkuɗo en fartange wawde jottade ɗo e addude jewte men ɗe gonoɗen addude. En calmini julɗo fof ɗo woni en gardini e calminali ɗi jinnaɓe men tedduɓe wonɓe sababu wodede men e oɗo aduna. En calmini jinnaɗo men tedduɗo o Karay Siré o nunɗuɗo o jurum deero o moƴƴo o jokkowo en ɗam o Dieynaba Abou Tafsirou Mamadou mi wima Seydi Sy yo Allah junnu gurdam lowa cellal. En calmini ɗo noon galle o fof ko alda e limtude calmini sukaɓeɓe fof ceerno Mahamoudou en Mouhamadou Khalidou en Saïdou en Aissata Khalidou en kamɓe fof en calminiɓe mi salmini Coumba mi salmini Zeynabou en calmini Baba Abdoullahi Sy e Hawa Tofsir kam fof calminama. En calmini ceerno men guiɗo men sehil men Alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbaye en ñaguima Allah yo Allah junnu gurdam. En calmini kaw men ceerno Khalilou Mbaye yo Allah law cellal ha heewa. En calmini guiƴi men ceerno Abdoullahi Khalilou Mbaye kono en calmini gaynde jaago haw Konté en calmini ceerno Yahye Guissé e sohna Gedda Ifra Karfaso Seyni Karfaso Aïssa Soumaré Hawa Sow Habi Oumar Wade en calmini Kadja Mbaye to Sanwaɗo ceerno Mouhamadou Kane e seeremɓe ɓe kala ɗo tarab ɗo en nawdiɓe hen. En calmini mawɗo moƴƴo sohna Zeynabou Ba taweteɗo hande to tarab ɗo mo ganduɗa arti ko ɓoyani. Mi salmini ɓinguel makko Ifra Ibrahima Niang. En calmini Baba Abdourahmane Diop en calmini yumpagne walla gorgol Batuli Camara. En calmini mawɗo men moƴƴo kadi jawarel ɗon ɗo tarab ɗo en nawtima ha to Kanel. En calmini Coumba Habilam to Lo Havre kono en calmini Aminata Siré Ndiaye taweteɗo hande to Poosiɗo.
salli Mamadou Ndiaye en calminimo tawete to Villiers yo Allah yoɓe moƴƴere an e wondiɓe ma. En calmini jatigi men ceerno Ahmadou Sy e cuddiɗo mum moƴƴuɓe ɓe Allah moƴƴini ɗum noon ko ɗo kaneten présentation o, so Allah jaaɓi kadi janggo gadden woɗɓe ko ni tan, so wona ɗum wawa gasdude. Oɗon jarlo oɗon jaafo fotɓe nanede ñande kala. Eɗen gandiɓe eɓe gandi koye mabɓe, en kaaliɓe nder ɓerɗe meɗen, en ñaguima yafuya. Hande noon eɗen tawe ɗo e galle Habi Oumar Wade, debbo moƴƴo o, yo Allah yomo moƴƴere. Kono en calmini musidɗo jiɗɗo en yiɗiri en Allah, taw ko musidɗo mum miñe meɗen Mouhamadou Abdoullahi Sy, omo wiye Oumar Ba, omo jeeya to Silla Worgo, kono omo tawe to Gabo. En calminimo, yo Allah yomo moƴƴere, gilli makko jettima, en nani fof, en ji fof, yo Allah yomo moƴƴere, yo Allah yiɗe. Ɗum noon Seydi Sarr, mi artiri e ma konngol ciiftina en to jaranno ɗen e on saaha jokken golle. Seydi Sarr. Ceerno Haali Abdoullahi Sy a jarama, golle ma jooɗi peewi. Paaɗen koye Annabi Souleymane ha hande koye makko gonɗen. Ceerno Haalidou mawɗo goto omo rokki en ɗo henno konngol, o wiye en nannu konngol ngol e nder yewtere nde beele yimɓeɓe mbawa naftorade. O wi hey men yimɓe, tinoɗen jiiloɗen jaam, nde tawno yiilade jaam ɓuuri yiilade goonga. Goonga ɗo mbawɗa rewde ha keeɓa goonga ɗo, gueɗe foof ne hen. Yiilade jaam noon keeɓa ɓuuri yiilade goonga ma heɓata. Battinoɗa e kaso, battinoɗa e lebte, battinoɗa e caɗele, ɓesguma wattino e caɗele tawa ko gasantuma haydara. Saabu oɗo aduna ma o firto heɓata goonga, yiilo jaam, keɓa jaam. Ko konngol mawɗo wi yiilade jaam ɓuuri yiilade goonga. Ɗum noon musidɓe tedduɓe wonɓe e dewle, wonɓe e golle, wonɓe e gueɗe goɗɗe e goɗɗe, jiiloɗen jaam ɓuuri wiiden yiilo goonga ma heɓata. Tarda tardina, ganda e hoore maɗa, battinoɗa wiide somi andino. Ɗum koye mawɗo goto iwi gam en jettin bandiraɓe mbawa hettade. Moni kala noon wawi aynirde hoore mum konngol ngol, ƴeewa miccuɗa ngol no feewi. Yiilade jaam ɓuuri yiilade goonga, keɓa jaam ɓuuri yiilade goonga ma heɓata. Ceerno Haali Abdoullahi Sy, hande natten koye fuɗɗode qissa Annabi Souleymane ɓi Annabi Dawuda o. Ceerno Haalid. Seydi Sarr, mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no feewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere. Yo Allah yoɓe moƴƴere, mi weltima no feewi. Ɗo mbiɗa ɗo ko ɗon tigui poɗɗen nayorade hande nateten ko e qissa makko e fuɗɗode he. Allah wino e Qur'anil Karim: بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد آتينا داود وسليمان علما. Allah subhanahu wa ta'ala o wi min dokkino Dawuda e ɓiyum ina wiye Sulaymana, min dokkiɓe gandal. Caggal nde ɓe dokka gandal, en kaalino kaɗo haala hanki seeɗa. Kamɓe ɗiɗo ɓe keɓɓiti eɓe manta Allah, ɓe jetta Allah e ko Allah waɗani ɓe ko. Wa qala alhamdulillah, wa qala, kamɓe ɗiɗo ɓe keɓɓiti ɓe mbi yettode wodani Allah mo ganduɗa ko kañum rokki min ngal ɗo ɓural, o ɓurni min e ko ɓe gona minen. O rokki min annabagal, o eltani min jinneji, o eltani min yimɓe, o eltani min sheyɗeneji. O rokki min ɗum ɗo, o ɓurni min sababu nde rokkede ɗeɗo gueɗe e ko heewi e jiyaɓe makko gonɗinɓe Allah. faddalana ala kathirin min ibadihi almuminin. Kono noon en mbi ko Annabi Souleymana goto e nder ɓesgu Annabi Dawuda, ko kanko goto woni dontuɗo Annabi Dawuda to banggue annabagal
e to bange gandal ɗum ko duna baaɗi awladihi gaga ko heddi e ɓesgu makko ko annabi souleymana goto dañño ɗum waɗa annabi souleymana noddi yimɓe ɓe banu israila en e hemon yimɓe minen nde min gandinama wowlagu ndiwri min pamminama sawtu ndiwri so tawi sirki holko ɗum firata ene jeeya e gandal ngal Allah rokkimo kanko annabi Sulaiman so ndiwri sirki tan omo andi holko ndiwri ndi haali kono wona ndiwri tan annabi Sulaiman so wirtima ngesa so ngesa ba soññi omo andi ko firti so wirtima puɗi ɗi dilli omo andi ko ɗi kaali omo faama haala muɗum ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saha jokken golle. est ce que ceerno Khalidou ko kewɗa duwade ko yo Allah rokkumen ɗum yo Allah rokkumen gande ɗe en janngani nde tawno ɓeɗo annabaɓe gande ɗe ɓe joguiɗe pop ɓe janngani Allah noon so andinima ɓuuri neɗɗo andinma gandal Allah ɓuuri yajje ɓuuri fewde ɓuuri yodde ɓuuri nurɗude ɓuuri nurɗude mbiɗen ɓuuri kadi yadude e jamanu tawno wonata ko hunde yadude e jamanu alhamdulillah yo Allah yeɗen ɗum ceerno Khalidou est ce que annabi Souleymane joom dokkal kawnigal gandinaɗo kala kene dilla kanko annabi Souleymane ko fuɗɗi famminde yimɓe ko faati e cirkali diwe ceerno Khalidou. Eyyi Seydi Sarr mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama en calmini ɗo henna kaw Yahya kaw Seydou ceerno Aw to Gambi e miñi meɗen Ibrahima Ba lollirɗo Khalilou Polel. Seydi Sarr annabi Souleymane ne jogui dokkal kawnigal no fewi hay sunno ko puɗi ɗi ganduɗa puɗi ko e leydi so jayima tan omo wawi firde ko kuɗol ngol jayi ko holko woni e haalde kanko annabi Souleymane diwoje ɗe kay ɗum kay natti hawnade e makko ala ko ɗum waɗi sababu omo joɗino saha goto kanko annabi Souleymane ha ndiwru gotiri wirtimo ene wango omo wondi e yimɓe makko noon ndiwri ndi ene wangoma ne yaha ne arta o heɓɓiti o wiɓe o jooɗodiɗon ɓe kanko annabi Souleymane atadruna ma yaqulu hadha at-ta'iru mbeɗa oɗon gandi ko ndiɗo ndiwri woni e haalde ɓe mbi ala min ganda o wi ndiwri ndi woni koye widemi kisal Allah yo wonema e hema lamɗo dokkaɗo doole kisal Allah yo wonema e hema annabi nelaɗo e banu Israila en Allah de rokkima teddugal Allah wallima e gañoma kala ndiwri ndi ko ɗum ɗo wonno e haalde o haalni ɓe o jooɗiɓe kanko annabi Souleymane ɓe o jooɗodiɓe o haalani ɓe ɗum ɗo ndiwri ndi wonno e haalde e on saha noon kanko annabi Souleymane ndiwri gotiri ne wiya bulbul wirti ɗon walla kanko o ummima to joɗinoɗo omo yaha o wirti bulbul ene woni dow lekki kanko annabi Souleymane ene dillina hoore muɗum ene oña laasiki fewde less laasiki ne tello hoore nden dimbo fa qala li ashabi o wi musidɓe makko ɓe wondi ɓe kanko annabi Souleymane oɗon gandi ndiɗo ndiwri nde ko haalata ɓe mbi ala min ganda e hima annabi Allah o heɓi kanko annabi Souleymane omo haalnaɓe holko ndiɗo ndiwri woni e haalde o wi ndiwri ndi wi ko mi ñaami feccere tamorore mi ñaami feccere tamorore beele jamnina e aduna o wi ko ɗum ɗo ndiwri ndi haali eɓe jaha ɓe
ɓe birti kadi ndiwri wondi ndiwri ndi kadi woni e haalde omo haalan ɗum yimɓe makko kanko annabi souleymana. ɗum noon seydi sar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno haali abdoullahi si ko sondu wi annabi souleymane ko a ñaami feccere tamrore beele jamine aduna he mi siftoriɗo hen cikkowe ko sehilam goto jeyaɗo to leydi nigéria minen gonduno Gabo. aɗa andi kamɓe soɓe piini subaka ko maaro e ñebbe ɗe piyata ha deeɓi tekka payon kokka kola ɓe mbi ɓe ganda ɗum jogono ñalloyde saabu aduna o ene hulɓini seeɗa. waɗi subaka goto o ñaami maaro e ñebbe haw gayni o yari kokka haw gayni o naaɗi o ewni kam wi Aboulaye onon kamɓene ko Aboulaye wi Aboulaye mi anda de so tawi jaam ene aduna he kono mi fi maaro me ñebbe wi tut mi dawi yo jaam ñallu ɗum noon firti ko jaam ala e aduna o. ɗum waɗi noon mawɗo o ko wiigo yiilade jaam ɓuuri yiilade gonga mo heɓata. ceerno haali abdoullahi si no ɓe jahata ɗo hol ndiwri wondi ndi o haaldi e hol ndin e hol ndun sondu e ko haalde ndun sondu ceerno haalide. mi salmitimama lawol gongol seydi sar mi ñaganimama Allah moƴƴere yo Allah yoɓe moƴƴere. en calminiɗo kaw Sildu Mbocco gorko moƴƴo yo Allah junnu gurdam makko. toɓe jaharɗo annabi souleymana wirti ndiwri mbiyetendi hudhud. ndiɗo ndiwri noon wonno ko dow lekki kayrina e on saaha kayri ndiwri ndi cukalel ene tuufi kala ngal less ene yiɗi ndiwri ndi beela ine tello ene sari hen ko ñamete mbete cukalel ngel ene nanga ndiɗo ndiwri mbiyetendi hudhud. souleymana noon wi ndiwri ndi ndiwri hudhud renode ka tuufaɗo less sa renaki jaggeɗa daña caɗele. hudhud hebbitine jaabo annabi souleymana. hudhud wi ya nabiyallah hada sabiyun wala aqlun lahu fa ana askharu bihi. hema annabi Allah ɗum ɗo ko cukalel te ngel ala hakkille min gommi koye jalkidde ngel tan kono ala ko ngel waawi e yam ɗum ɗo ala hakkille ya haajuma. ndiwri ndi wini annabi souleymana cukalel ngel koko tuufi ndiwri ndi ngam o nanga ndiwri ndi o nawa o hutoroyo. annabi souleymana wi ndiwri yo rento koko tuufa. ndiwri wi annabi souleymana ala oɗo tuufiɗo ko cukalel o ala hakkille min gommi tan koye jalkiddemo ala ko waawi e yam. a jarama ya haajuma. annabi souleymana ɓenni ene yaada e yimɓe mum ɓe jeehi toɓe jahanno haɓe gasni eɓe garta ɓe defti ɗo ɓe birtino ndiwri hakkude mum e cukalel. on saaha o tawi noon ndiwri ndi yani e kala ngal he cukalel ngel jaggi ndiwri ndi. annabi souleymane wi in jaam ɗum ko an woni ɗo ndiwri holyo ndiwri wallay ko min. annabi souleymane wi i yana wiyano oɗo ala hakkille gonɗa koye jalkiddemo. ndiwri ndi wi min de mi yiyani ɗum tan hatta waqatif biha ya nabiyallah min de mi yiyani ɗum tan ceerno mi tinan tan ha janmi hen. souleymane wi way hak feere ma boni a borama fa anta taral ma a tahatal ard ama taral annabi souleymane o yana ɗi yiyen ndiyam ha yettoyi leydi jeeɗe ɓiiri so tawi ko toon ndiyam woni sa weddima guite ma aɗa yiya leydi jeeɗe ɓiiri ndiyam gonɗam toon ɗam. i an aɗonki yiide kala ngal ha yani hen ande feere ma boni. ɗum noon seydi sar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. est ce que hakkude annabi souleymane e ndiwri mbiyetendi hudhudu ndi an aɗa yiya ko woni jeeɗiɓiri e leyɗele e diƴƴe e kala ndewa laarde ha jana e pittol cukalel ko kawisaji mawɗi. ceerno haalide holko jokki wiide ndiwri ndi
e holko ndiwri ndi jaabimo kanko annabi Souleymane woni hudhud. Seydi Sarr mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no feewi, ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof ya won e jaam. Mi weltima no feewi. En calmini ɗo henne ceerno Mahmoudou Ba to Tarab, ceerno Mouhamadou Diallo to Tarab, en calmini kadi ceerno Ahmadou Ba, ɓen fof ko to Tarab ɗo tawete. kaleten kono Souleymane Boun Daouda waddi e ndiweje ɗe ganduɗa o haaldi e mumen, sababu ndo o haali o wi kamɓe ɓe gandinama wowlago ndiwri ya ayuhannasu ullimna mantiqa tayr. joni noon o haaldi e hudhudu ko haaldi e mum ko kanko annabi Souleymane. hudhudu jaabimo ko mi yiyani ɗum ɗon ha janmi hen, te annabi Souleymane nde rewi ɗon nde annabi Souleymane wino yo rento, o wi ala ɗum ɗo ko cukalel hakkille, ya hajuma gommi koye jalkiddemo. annabi Souleymane refti ɗon tawi omo nanga e kala ngal. annabi Souleymane wi jam ɗum ko anne mata a wiyano gonɗa koye jalkiddemo, o wi min de mi tinani tan ha janmi hen. annabi Souleymane wi an sa diwi a weddimi guitema e leydi he, aɗi e ndiyam gonɗam jeeɗi ɓiiri, a wawa yiide kala ngal gongal lesma ha jana hen. holko jaabi annabi Souleymane kanko ndiwri ndi? o wi ya nabiyallah ida nazala alqada amiya albasar. e hema annabi Allah, so tawi hoddiro Allah ari jippima, guite ngumat, guite mbawa yiide, wadde hoddiro wawi jiiɗe. so Allah hoddiri hunde, guiton ma konɗo ala ko mbawi hen ha mbasa yande hen. ko ɗum woni ko haali kanko biyeteɗo hudhud. ɗum ɗo woni ko jaabi annabi Souleymane. e hoddiro Allah e bawɗe muɗum, ndiwri gondi wulli woni e ficcude bibje muɗum. annabi Souleymane Boun Daouda o heɓɓiti omo wondi e yimɓe makko, o wi oɗon gandi ko ndiɗo ndiwri haali. yimɓe ɓe mbi ala min ganda. o wi ndiwri ndi wiyata keblonoɗe mayde mahane jirbugol. ɗum woni ko ndiwri ndi haalata. ndiwri gondi wulli woni e sirkude. annabi Souleymane wi oɗon gandi ko ndiɗo ndiwri haalata. ɓe mbi ala ɓe ganda. o wi ndiɗo ndiwri wiyata ko ha nino tagore nde tagaka, walla so ɗum ala ha nino saha nde ɓe tagade ɓe gandi holko ɓe tagira. ko ɗum ɗo ndiwri ndi haali. ha nino tagore nde tagaka. mi sikki ɗon yimɓe ɓene paami holko woni sababu kan haala. walla so ɗum ala ha nino tagore nde caggal ɓe tagama, ya taw ɓe gandino holko ɓe tagira. ɗum ɗo ndiwri ndiɗo haali. ɗum noon Seydi Sarr, konngol arti e ma e on saha jokken golle. est ce que ceerno Khalidou Abdoullahi Sy nelaɗo men tedduɗo mo Jame Kisse goni o, ko wi wonde anduɓe leñolam lomti koye annabaɓe, walla ndi koye pele annabaɓe lomti ko annabaɓe. ceerno Khalidou eɗen jogui anduɓe no feewi, taw ko anduɓe aada, wowɓe wurduɓe e daabeje. so nagge huuni aɓe gandi ko haali, kono ne kadi mbaalu mbeewa woni hen ni jeeyi ha to ndiwri sirki, aɓe gandi kode sirkata. e ce que jomiraɗo ɗum waɗi noon yo Allah rokku men gande ɗe en janggani, nde tawno kala ko Allah tagine soñña, e soññago mum he haaldata koye ɓi adama. saabu Allah wi ko teddini ɓi adama honɗinima hakkude jeeri e waalo, kono wo tagirani ɓi adama sowona yo rewmo tan. ɓi adama ko podanaɗo e cappanaɗo.
aɗa fodana aljanna sa waɗi ko moƴƴi aɗa sappana jeygue sa waɗi ko boni diwri ndi ala hen leɗɗe ɗe ngala hen ɓen noon Allah ne rewna messuji e mabɓe beele koɓe cirkata ko mbawen famde kono sa jaaɓi hettade tan ma ɓerde men dañ ko addi way kono gona e ladde walla e guesa ma nangue ne ñallini aɗa woni less lekki a leeli an nana colli ɗi ne cirka sa watti hen haqqille ma tan elle ma wi a ɗeɓat famde koɗi jiiɗi wiide ko ceerno Khalid saabu ko annabi Souleymane Allah andinimo ko colli cirkata ha Allah haali ɗum e qur'anil karim haalani ɗum annabi min sallllahu alayhi wa sallam ha ene ɗen jooɗi eɗen kalana yimɓe wona mere firti noon ko moni kala yo heeɗo ha joni gonɗen koye hakkude Souleymane e diwe ɗe o jokki haaldude ceerno Khalid ene heewi nafoore ne heewi pinal ene heewi gandal ten moni kala ma janggo hen Isar mi salmitimama mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere eɗen jubba seeɗe tan e ko annabi Souleymane haalduno e diweje ɓayde o wi ɓe gandinama wowlago diwri jubben hen no foti foof hay sinno en kaldani fofof ko haalduno e diweje he ko e on saaha diwri mbiyetendi Ɗawus wulli ɗon annabi Souleymane wi yimɓe mum oɗon gandi ko ndiɗon diwri haali ɓe mbi ala o wi ndiɗon diwri wiyata ko ma to diinu to dan kala no neɗɗo ñamliri ko noon yoɓirte diwri gondi kadi wulli ɗon ndinne kadi ko leñol e diwri mbiyeteɗo hudu hudu annabi Souleymane wi oɗon gandi ko ndiɗo diwri haali ɓe mbi ala o wi ndiɗon diwri wiyata ko man la yarham la yurham kala on mo yurmotako yurmetaki ko ni o wi ndiɗon diwri woni ko haali ɗum waɗi diwri gondi wulli ɗon annabi Souleymane wi oɗon gandi ko ndiɗon diwri haali ɓe mbi ala min ganda ko ndi haali o wi diwri ndi ko wi diwri ndi wi ko astaghfirullah istahfirullah ya muznibun gimsindo ɗe ɗo Allah ɗo e hemon bakkodinɓe imsindo ɗe ɗo Allah e hemon bakkodinɓe ko ɗum waɗi sababu ɗon tan nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam haɗi ndiɗon diwri warede ndiɗon diwri woni moltel ko kañum woni ndiɗon diwri kañum haali ngol ɗo konngol eɗen gandi ko wiyete moluturu sondu wiyete no molturu ndu ko ndun haali kaɗo haala imsido ɗeɗo Allah e hemon bakkodinoɓe waɗi annelaɗo sallallahu alayhi wa sallam haɗi moltel warede ɗum waɗi sababu moluturu ɓuri suusde yimɓe nde wonnon koko haɗa warede ene jeeya e colli ɓurnodi ɓattade baba adama gittunode baba adama yewede hade baba adama dañje ko ene yewti ɗum moltel jeeya ko eko yewtanno baba adama ɗum noon Seydi Sarr ɗeɗo gueɗe ene jeeya e kaldunoje e annabi Souleymane nana koɗi kaali o haalano ɗum yimɓeɓe Seydi Sarr wadde konngol arti e ma e on saha jokken golle ceerno Khalidou Abdoullahi Sy neɗɗo so durni miijo makko tan maw yurnito e mangu jomiraɗo o ƴeewa ko Allah tagi ko foof ƴeewa sonduno e famɗude ƴeewa diwrino e famɗude ƴeewa no way hewde cirkali ni ma taw Allah tagirani ɗum tan yo sirku taw ko cirkali tan taw ɗi galda e nafoore kala ko Allah tagi wonko tagiri ɗum kala ko tagine dilla ene soñña wonko soññata heddoto ko ganda soññango walla mbasa andude walla jaɓa hettade walla jaɓa wasde hettade ceerno Khalidou tawno Allah wi haaldi ko joomen hakkillaji eskey ceerno Khalidou molturu walla mbiyen molti
ko colli koddaɗi cuusɗi yimɓe teni kadi koɗi koye leɗɗe men e galleji men e nder cuuɗi men ɓuri wonde kadi koye sara looɗe men eskey moltel holko annabi men tedduɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓeyti eko fati banggue moltel ceerno Khalidou. Seydi Sarr mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no fewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere. To gonɗa foof yo jaam Allah e kisal mum e ndenka mum wonema. A jarama no fewi. Eyyi moloturu ene jeeya moloturu habaru mum haalama no fewi. moloturu haaldi e annabi Souleymana gueɗe kewɗe, ko kanko kadi wino annabi Souleymana qaddimu hayran tajiduhu, gardine moƴƴere tawoyon ɗum. o haali ko heewi kanko moloturu, o haali ko gaɗiɗen haalde ko kadi o haali kaɗo haala kadi o meeɗi wiide annabi Souleymana kullu hayyin majjitun wa kullu jadidin baɗi, kala ko wuuri koko mayata, kala ko hesɗi koko hiɗɗata, koko rappata. wadde noon ko ɗum waɗi sababu nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o haɗi molotti mbarede, wiyama baba adama de jippina o yalti e aljanna, omo yeewa, o wulliti to Allah to yeewede, omo yeewa no fewi. Allah yewtinimo, Allah yewtirimo molotti yo yewtumo. Allah ñimni molotti e nder suudu makko, ko ɗum waɗi molotti kewani sertude e ɓiɓɓe adama sibi yewtudeɓe. ɗum ko de baba adama jippi e leydi, o yalti aljanna, o yeewa, o wulliti Allah, Allah addanimo ɗum. de molotti ɗi garata ɓeɗi telludi e ayaje ɗeɗo: law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddi'an min khashyati llah, ha yetti al azizul hakim. molotti ɗi nde telloto nde ɗi gardi koye e oɗo aya. ɗum waɗi fondu mbiyeten Mariama ndu ari to annabi Souleymane kayrune, ndu haali annabi Souleymane namdi yimɓe mum, oɗon gandi ko nduɗo fondu haali, ɓe mbi ala. o wi fondu ndu wiyata ko subhana rabbiyal a'la adada ma fi samawati wal ardi, ko ɗum ɗo woni ko fondu ndu haalata. senare wondeni jomon ɓamtiɗo o, senare wondeni Allah limore kala ko woni e asmanuji e limore kala ko woni e leyɗele, senare wondeni Allah ko foti e ɗum. ɗum noon ene heewi. ɗum noon Seydi Sarr, konngol arti e ma e on saha jokken golle. haala jangguiɗa tan tene famminat, rokkuma kadi orientation moƴƴo faade e gurdam maɗa. ɗum jeeyi sababu noon Allah subhanahu wa taala ne jangtuno men e defterum teddude no Qur'anil Karim, o andini annabi makko Souleymane ko diwe kalata. beele ko diwe kalata ɗe ganden ko ɗe kalata ko koye men ɗe kaldata, e hemon yimɓe koye mon min kaldata. enenne eɗen nanga diwe ɗe eɗen mbaɗa hen gueɗe goɗɗe ko ɗon tan. ceerno Khalidou Abdoullahi Sy, caggal Mariama Polel, omo jokki famminde yimɓe makko ɓe ko diwe ɗe kalata. ceerno Khalidou. eyyi Seydi Sarr, mi salminimama lawol gongol, mi weltanimama. en calmini sohna Habi Wade, debbo moƴƴo o, kono en calmini mawɗo moƴƴo, taw ko mawɗo dental enɗam Mama Wade, hono mawɗo Mamadou Abdoullahi Wade, to woni fo yo jaam Allah heewa e makko. wadde hay ndiɗo diwri haaldi e annabi Souleymane, diwri ndiɗo ɓuri nandude koye korkoƴel ndi haaldi e annabi Souleymana. annabi Souleymana wi yimɓeɓe, oɗon gandi ko ndiɗo diwri haali? ɓe mbi ala. o wi ndi wi ko subhana rabbiyal azimil muhaymin, senare wodani joomam mawɗo o ceediɗo. Souleymana haaldi
e diwe kewɗe ndiwri gondi sirki. Souleymane wimo oɗon gandi ndiru ko haali, ɓe mbi ala. O wi ndi wi ko man sakata salima, man sakata salima. Kala on deƴƴuɗo hisa, kala deƴƴuɗo hisa. ɗum waɗi ndiwri gonni biyeteɗi babagaa, ndi ndiwri wiyete soyru, enen mbiyata ɗum soyru. ndinne kadi sirki annabi souleymane wi yimɓe mum oɗon gandi ko ndiɗo ndiwri haali, ɓe mbi ala ɓe ganda. o wi ndi wi ko waylul limani duniya hammu, lebte godani on mo ganduɗa o ƴetti aduna o waɗi ko himme makko, kanko ko aduna tan woni haaju makko. on de dañi caɗele, feere wodanimo, feere bonde, cangol lefto wodanimo, jeygol wodanimo. ɗum waɗi faɓuru kañumne ari wona e ŋogde. annabi souleymane wi oɗon gandi ko nduɗo faɓuru haalata, ɓe mbi ala. o wi faɓuru wi ko subhana rabbiyal quddus, senare wodani joomam ceniɗo o. ndiwri gondi wulli nde wiyete ko sarɗan. annabi souleymane wi oɗon gandi ko ndi ndiwri haali, ɓe mbi ala. o wi ndi wi ko subhanal madkouru bi kulli makan, senare wodani allah jangteteɗo e kala nokku. wadde noon ko allah wi noon diweje ɗe foof ko dewoje allah ko ɗum ɗo ene settini ɗum. kala ndiwri tondi woni endi rewa allah. e kali hayso wona ndiwri, hayso ko jamada ko ganduɗa ko gueɗe pendiɗe, ko wayno kaaƴe ko nandi hen foof ne ndewa allah. allah wino wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum. wadde seydi sar konngol arti e ma e on sa'a jokken golle. ceerno Khalidou, kala ko allah tagno o ɓuri teddinde ko neɗɗo, o ɓuri yidde ko neɗɗo, kono ko neɗɗo ɓuri yeebade joomi mum tagɗo ɗum o. neɗɗo ne hawni ceerno Khalidou. neɗɗo ene yaawi yejjidde baɗana ɗum baɗal moƴƴal o. neɗɗo woni mo yejjita aduna tan ko piiɗomo hoɗi mayde, walla jennuɗomo, walla huɗimo, walla dabrimo, walla añimo. kono neɗɗo jiɗɗo neɗɗo, ñamminowo neɗɗo, jarnowo neɗɗo, banowo neɗɗo moƴƴere o neɗɗo yejjiti tan. neɗɗo ko ingrat. neɗɗo ne hawni. neɗɗo ne yo allah reen. yo allah ɓeydane jaam. ɗum tagi ceerno, neɗɗo nafata ɗum tan ko yo hetto ñande kala kene nafa ɗum. sa hettotako tan a orat, sa ori a joftata, sa joftata so ɓoyi a songete congueɗa o nangue wara kele koora hay allah juuɗe ɓoole. yo allah faam. ceerno Khalidou Abdoullahi Sy, yo allah yooɓe moƴƴere, yo allah ɓeydu coftal ngal, ɓeydo cellal ngal, ɓeydo kadi nurɗinde gandal ngal e fahama mo e pinal ngal. nde tawno ko haalte ko foof ko wallude yimɓeɓe tan ha enen kala mbawen janggude hen ko ene nafta men. ceerno Khalidou, ha hande koye Souleymane e diwe gonɗen, nde tawno ne heewi nafoore, kadi ne waɗi pinal, ene waɗi kadi neɗɗo foof ɗo foti fawde koyngal mum. ceerno Khalidou. seydi sar mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no feewi. yo allah yoɓe moƴƴere. darsu men hande ko hakkude diweje ɗe e annabi souleymana. sabi o haalde diweje kewɗe kanko annabi souleymana. hay pourto sirkino o namdi yimɓeɓe sene gandi ko pourto haali, ɓe mbi ɓe ganda pourto o wi arrahmanu ala al arashi stawa. allah subhanahu wa taala hinirante o foti podgol ngol o haandi to dow danki makko. nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallama o wi ngol ɗo konngol ko nelaɗo haali ɗum. o wi ngori so tawi joggi holko haalata. kanko nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam o wi ngori wiyata ko udkurullah ya ghafilun. ciftore allah, jangtoɗe allah, juulane allah e hemon welsindiɓe. ngori ko ɗum ɗo haalata.
nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o wi ndiwri mbiyeteni daddundi an nasr o wi so tawi ndiwri ndi wulli ndi wiyata ko yabna adam ish ma shi'ta fa akhiruka al maut o yimma ko hema ɓi adama wuur ko no welduma e ko beleɗa fam kam wattande ma ko mayde ko ni o wiyata o wi so tawi liwre sirki firata ko woɗɗude yimɓe ko foftare wadde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kankone o haali hen gueɗe kewɗe wadde yettode o wodani Allah annabi Souleymana omo haalde e yimɓeɓe omo haalanaɓe wonde kamɓe eɓe gandi wawlago ndiwri ko ndiwri haalata ko kamɓe eɓe gandi ɗum wadde o yetti Allah e ko Allah waɗaniɓe ko ɗum ɗo ko e dokke mawɗe ɗe Allah waɗaniɓe jeeya kanko e bammakko kanko annabi Souleymane ɗum woni ko haalno ko wadde o haɗani ɗon alhamdulillah alladi faddalana ala kathirin min ibadihi almuminin en kaali ɗum Souleymane roni bamum o wi ullimna mandiga ɓayri o utina min kulli shay min dokkama kadi e kala hunde ko annabaɓe ina dokke walla ko lamɓe ina dokke min dokkama ɗum min annabi Souleymana e babam ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saha jokken golle. est ce que annabi Souleymane ko histoire kewɗo nafoore kewɗo fayida kewɗo kene alɗina neɗɗo faade to banggue haqilantagal e gurdam kala ceerno Khalid Abdoullahi Sy annabi Souleymane yetti Allah nde rokka annabagal e laamu caggal ɗum e caggal diwe ɗe hol kuccam annabi Souleymane ceerno Khalid. Seydi Sarr mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi alhamdulillah annabi Souleymane ne yetta Allah o wi ɓe dokkama kala hunde nde annabaɓe dokkete ɓe dokkama kala hunde nde lamɓe dokkete kanko o rokka annabagal o rokka laamu o wi inna hadha lahuwa alfadlu almubin ay ngal ɗo dokkal ɗum ɗo woni ɓural peeñgal dokke peeñƴe bisimilla wadde noon Souleymane rendini konu mum yimɓe makko e jinneji makko e diweje makko e poñƴi makko eɓe jogori ɗannade kanko annabi Souleymana e yimɓe makko ɓe ndendina kamɓe pop ɓe joli e oɗo avion eɓe jogori ɗannade eɓe ɗannodo e oɗo gorko biyeteɗo annabi Souleymane taw noon ɗanngal maɓɓe ngal ɓe jolata ko e oɗo avion mo kalnoɗen hanki ɓe jahata ko nokku goɗɗuɗo taw ko e ɗanngal ɓe goni o rendini yimɓe ɓe ene waɗi anduɓe ene waɗi fofof ene waɗi yimɓe ene waɗi jinneji ene waɗi poñƴi ene waɗi diweje en kaali avion o no wano hanki en mbi avion o ko temedere farsakh fo noon ko kiloji 3 kilométre uji 3 wadde avion o juuteni mum ko 3 kilométre jaajeji makko kadi ko noon foti en kaalino feccori hanki en peccirin pecce 4 kala feccere en kaali wonɓe toon kono ɗo hakkunde ɗo woni ɗon ko jonde makko kanko annabi Souleymana ko jinneji cañanimo ɓe cañanimo
ko ɓuri yodde e bettiteri taw ɗum sañira ko kanŋe ɓe cañanimo ko fodde farsah goto juuteni e jaajendi ɗo jotto ɗo ganduɗa ko kanko goto wonata ɗon ko kilométre uji 3 kanko annabi souleymane ko danki makko waɗa hakkude ɗo kanko annabi souleymane ko ɗon o joɗoto so joɗima saraji makko kanko annabi souleymane ene waɗa ɗon 16 uji kanŋe caggal ɗin saraji caggal ɗin 16 uji kanŋe 16 uji haalis mbaɗa toon ɗiɗo 16 uji kanŋe ko kala annabi ko hen joɗoto 16 uji haalis ɗi kala ganɗo ko hen joɗoto yimɓe heddiɓe gona caggal ɓen ɗon yimɓe ɗum noon mboɗo andi ko ɗo yewtere men haɗata hande hankadin en naati e annabi souleymane inchallahu taala janggo so hawri e welede allah ko bundi inchallahu taala naateten ɗum noon seydi sar mi duwanimama ko gonumami duwanade kono en calmini ɗo ceerno harouna balla ly nawtetemo ko ha to gongeji kono ko ɗo e paari o tawete en calmini dendagal julɗo ɗo woni en calmini ceerno souleymani bal tawete to meylus alhamdulillah en calmini ceerno chouaibou ba baba aliou ndiaye en calmini baba amassi en calmini dental ngal foof ko alda e limtude ɗum noon seydi sar mboɗo andi ko ɗon goppanmami kono mi duwanimami ko gonumami duwanade yo allah junnu gurdam yo allah law cellal yo allah addu sago yo allah hokke dokkal biyetengal lowde ɓesgu ma gandal alliyankewal taw ɓe janggani allah de ene wawi ɗum omo waɗano ɗum jeeya makko kala saha hande kadi yo allah addane gandal ngal a janggani o loowa e ma pina aɗa findi hen taw alda e tampere alda e dartoyde allah ne wawi ɗum yo waɗane ɗum yo allah moƴƴin gurdam ɗam ceerno abdoullahi yo allah addu yajede ha heewa yo allah ɗalde hakkille ma e kattanɗe ma kaddi kaɗa wuura yo allah hokke sago ma e ɓesgu ngu yo allah huccini yimɓe ɓe e ma taw ko huccitande moƴƴere huccitande nafoore barke annabi o sallllahu alayhi wa sallam mi weltima mboɗanni mi ɗaccete so hawre welede allah ha allah hokken hawde janggo jokken hankkadi annabi souleymane en puɗɗima nadde e makko tigui rigui ɗum noon seydi sar assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh يا نبي سلم ثم سلم على النبي أموالي يفنى وي a jarama seydi sy ceerno khalid abdoullahi sy golle ma jooɗi peewi yo allah yooɓe moƴƴere bi jaahi annabi o sallllahu alayhi wa sallama ko duwiɗa ko mi wi amina bandiraɓe hewɓe jokkodirɓe men ene mbiya saɗa duwo tan ɓe gona koye signude e weltare moni kala wiya amina ɗum noon bandiraɓe enen kala inde ndi duwawo yo allah waɗanen ɗum kono kadi ceerno khalid ma en gartoyoɗo hen musidɗo miñiraɗo moƴƴo biyeteɗo mamoudou ibra ba jeeyaɗo to dabbe suka mo ganduɗa hande allah ne rokki ɗum ñeñal to banggue peinture o wawi desindema e peinture so peinturinima yeɓat ko allah rokkimo ɗum woni hunde wona janggude ko allah yiɗi men yiɗiri men saabu allah o wi sar jimmi tan ko goto e sukaɓe ma mi jangguina jomum ko mbawmi ko ken woni joni lebbi jeeɗiɗi omo wonde goto e sukaɓe meɗen alhamdulillah omo jangguina ɗum peinture o ƴetti pellital arde o wi galle ma no fotir fo mi ñanta ɗum mi peinture ɗum ha yooɗa taw kadi mboɗo weela ɗum ne kadi ko yettude allah a jarama guiɗo a jarama sehil bandiraɓe sehilaɓe kala jiɗɗo yonnude galle mum yo jokkodire mamoudou ibra bagor komo dabbe mami rokkoye moon tonggode makko inchallah dande welde nde ko musidɗo moon ceerno ousmane liggor komo dumga yo dusugo ɓooy seydi li jarama koɗo men ko ceerno khalid abdoullahi sy gorko mo sorigo a jarama seydi sy to kaɓirɗe to ko musidɗo men saydou abouba gorko mo lugsayba gorgol jarama gorko garɗuɗo golle ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon sar abdoullahi sar gorko mo ndulmaji yo jaam allah ñallanen ketkimalaki jaam musidɓe tedduɗe
mata wana dawangam bodon ya fama adama ile kinyamo danda manuho sabu berdomin ya fama adama ile kinyamo danda manuho sabu berdomin danda ma Yusuf ewe donano Yunus ndemodino galodawinle danda ma Yusuf ewe donano Yunus ndemodano koburdawinle dagna ma Musa khalilu werla ejele dadiriko sabu bordowin